Jam hiira mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Hiiram jam bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Jalli Siya Hoɗum, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe fof. Eɗen njiɗi artude ɗo e taro nde ɗo deftere, en tarino nde ɗo, mataw en ngartan heen. Deftere wiyeteende Ɓii Taro, nde jinnaaɗo men Mamadou Abdoul Seck, lollirɗo Feetere Jeyngol. Ɗum noon, ko e ɗum paaɗen so Allah jaɓi. Ngaren, en ngardi ko deftere nde. Ndaw ko yurmini. Ndaw ko yurmini nguurndam ɓiɗɗo debbo e o aduna hannde mo ngonɗen. Ndi kalifaandi, ɗi kaɗaaɗi, nde yowitaare jinnaaɓe, esiraaɓe, joom galle. Ndaw ko yurmini nguurndam ɓiɗɗo gorko e o aduna mo ngonɗen. Ɗanniyanke e nde ladde bonde, tawi ne ɗali caggal yiɗde mum, aduna mum. Ndaw ko yurmini nguurndam ɓiɗɗo gorko e o aduna mo ngonɗen, mo ɗannaaki e ndi leydi njoorndi, sagata jooɗiiɗo mo yahaani hay nokku, yiyaani hay huunde, liggaaki hay batte, alɗaani, fooftaani, holtaani. Ndaw ko yurmini ɓe jinnaaɓe nantiiɓe e aduna mumen hanki, saliiɓe waylaare, saliiɓe o aduna jolɗo, ɗi aadaaji kesi. Mawɗo lelo yiya, suka daro yiyata. Suka diwa, daro focco, mawɗo ummoro hakkille foccotaako. Aduna ni wayi, yonta fof ina wondi e moƴƴi e bonɗi mum. Ɓuri bonde fof ko wiyde aduna o ma daro ɗo gootel. Ɓuri bonde fof ko salaade yahdude e jamaanu jontuɗo. Ma taw banndam Haalpulaar Ɓii Taro, nde ɗo deftere ma walle waajitaade hoore ma, aan e kala mo ndennduɗaa jamaanu, waajitaade e ɗum ko mbaɗɗaten ñande kala, tawi ine heewi tooke e nguurndam men, ko wayno humande debbo welaaka, woppude debbo mum caggal duuɓi keewɗi, wiyde jinnaaɓe debbo ɓiyu men jangtotaako so waddaama, wiyde jinnaaɗo gorko ɓiyu men nulanta, e ko nanndi heen, e ko nanndi heen. Ndaddo ina moolo Allah diɗɗal ceettooje. Keewal ɓuri teelal. Ko hakkille woni neɗɗo. Aduna ñiɓaaki to gootel. So en kawri e neɗɗo ina naywa, nde aadine ko noon. Hare jamanuuji suwaaɓe mawɓe haanaani. Ngardinen hakkillaaji, ndewen aadaaji moƴƴi, ngoppen aadaaji bonɗi. On sahaa tan, e on sahaa tan ɓamtoroɗen, tawi eɗen keddi e ndimaagu men. Mamadou Abdoul Seck, Feetere Jeyngol. Gila pinmi mi yiyaani giɗel am, gila weeti mi seedaaki giɗel am. Gitam mbaɗi beeli beeli soynaade giɗel am. Gila weeti mi yiyaani giɗel am, mi loowi, mi yuppi, mi yiyaani giɗel am. Mi seɗi, mi liiri, mi yiyaani giɗel am. Ɓerndam boni, mi miijiima giɗel am. Ñalngu hannde koye juutiri kam, hakkille deeƴaani sabu miijo giɗel am. Miin Aysata mi yiyaani giɗel am. Miin Aysata mi loowi, mi yiyaani giɗel am. Miin Aysata mi yuppi, mi yiyaani giɗel am. Miin Aysata mi seɗi, mi yiyaani giɗel am. Miin Aysata mi liiri, mi yiyaani giɗel am. Kono noon ko jam tan giɗel am ina woɗɗitii kam, kono ɓernde muuɗum nani saram ɗo jooɗi. Naange fuɗɗiima wulde. Jawdi dawi gila naane. Hay huunde dillataa e wuro ngo so wonaa unuɗe. Unuɗe nana kaɓa e boɓi, ina njaha ina ngarta, ina njaha ina ngarta. Worɓe ndawi gila ko ɓooyi, nana kippi e gese to e nder ladde. Gaa e wuro he, rewɓe poftaaki hay batte. Asata yimi giɗel mum. O yimi, o dartaaki e nde unande hankadi no wowtaade. O yimi o mo wiyata soynaade ɗum waɗi gite makko beeli beeli. Asata ko ɓiɗɗo debbo dariiɗo e cagataagal mum duuɓi 15 e toɓaaɗi. Ko ɓii moƴƴo e wuro he. Ko kormaaɗo sabu jinnaaɓe makko, kadi ko jiɗaaɗo sabu mbaadi makko. Ko ɓaleejo kurum, ɓaleejo juumo, poɗɗo darnde, poɗɗo doole, laaɓɗo ñiiƴe, ɓaleejo ɗakkude, juutɗo leggal daande, keewɗo ɓurdi daande, daneejo gite, juutɗo sukundu, laaɓɗo e hoore mum, ñaantotooɗo ñaaƴoowo. Ko keewɗo faaro, kaylitoowo gite, kelotooɗo, kommbotooɗo, jaɓɓoowo, ñeñoowo, jaloowo mo worɓe njeccitto so wirtiima ɗumen. Asata kadi ko keewɗo kecce, laaɓɗo yeeso, belɗo ƴiiƴam. Ɗum rewi mo haa wiya yiiwele. Asata ko sehil yimɓe fof, sehil mawɓe, sehil suhaaɓe, sehil rewɓe, sehil worɓe, sehil sagataaɓe wuro ngo fof, haa wonti tufnde kiram. Heewi ko sagataaɓe kaɓi ƴeewa tawa ko sabu makko. Kono Asata owlaani. Omo anndi e caggal kecce makko ɗe, e nder ɓernde makko nde, woni toon tan ko gooto. Oon gooto mo miijotoo haa bonna ɗoyngol makko. Oon gooto o yimata so teeli kanko tan e hoore makko. Oon gooto o yiɗi, oon woni Dooro. Dooro ina anndi ɗum, jinnaaɓe makko, jinnaaɓe Dooro e sehilaaɓe mum ina nganndi ɗum. Asata waawaa jooɗaade ñalawma kuurɗo tawi yiyaani Dooro. So omo ƴoogoya, so omo wuppoya, so omo woosoya, so omo yaha mbalndi, fof ko maw rewa damar galle Dooro en. Heen sahaa o naata o salmina ɓe, o haalda e ɓeega. Ɗum fof ko mbele ma o yii Dooro. Ɗum rewi haa jinnaaɓe Dooro ngonti jinnaaɓe makko, ndaarooɓe mo yitere jinnaaɗo, sehilaaɓe makko, fewjidiiɓe makko. Kala ko ɓeen njiɗi gollaneede, nulana mo tuggi guppol haa ƴoogol, nde wonnoo ɓe ngalaa ɓiɗɗo debbo, kadi Dooro suwaa taw resde. Gila to jinnaaɓe Asata ndukannoo ina puroo, ina njenna, haa jooni njebbiliima. Asata wonti ɓiɗɗo galle, ɓii galleeji ɗiɗi ɗi fof. Yiwele, e yiwele. Noddaandu Daado itti Asata e miijooji, o yuurni. Ɗo dari ɗo, unugal ina e juuɗe makko. O wonno ko e miijaade, omo miijoo yewtere makko hanki e Dooro, yewtere nde ɓe njewtinoo kamɓe tan e nder suudu yummum Dooro, tawi Dooro ina tawi mo ɗoon, ina bismii mo suudu mum, omo sali, omo wii ɗum alaa. So aɗa jogii haala, yettin ɗo tan. Aɗa anndi ko mi ɓiɗɗo debbo, mboomri ndi suwaa taw hay reseede. Ko bonni nguuram ina weeɓi. Ɓennude mi jooni ñalawma haa nder suudu ma, ɗum ko bonande inndi. Dooro ina jooɗii sara makko, ina nanngi e juuɗe makko, ina ɓallii mo, ina ñoomi daande les e ley kulɗo hoto naneede. Aysata, mbiɗa yiɗ ma. Omo sorti, omo dogi, gila ndeen o haaldaani e Dooro. Awo heɓi damar galle, Dooro ewnii mo, wii mo, "Janngo, janngo, ko mi jahoowo waalo." O dartaaki, o jaabaaki. Daado wii mo, "Asar, holi ko miijotoɗaa?" O hersi wiide Dooro, o hersi wiide ko o mo woni e yinde gila o loowi, o mo wiyata giɗel makko. O wii, "Hay batte." Daado jali, wii mo, "A haalani goonga. Won ko cuuɗataa mi, Asar. Ko en sehilaaɓe, haalanam ko ngonduɗaa, mi ƴeewa so won ko mbaawmi heen. Haalanam." O wii, "Daado, mami haalane. Ƴeftu unugal, fiyanam seeɗa." Daado ƴefti unugal, ɓe ɓamdi unuɗe. Asata ina wuurta, Daado ina jaɓa, haa ɓe nguna, haa ɓe tebbo unuɗe, haa ɓe njima, haa gawri ndi ɗiggi, ɓe njuppi, ɓe keɓoyi suudu Asar. Kedde ñalawma o, ɓe ñalli haalde, Aysata ina haala haala Dooro, Daado ina hetti, ina haawa. O anndaano yiɗde Aysata e Dooro yettiima ɗo. O anndaano Asata ko jarribaaɗo, jarabi bonɗo, keewɗo tooke e nguurndam mum. Leydi waalo ina muusi, ko ma njabba, luwa, ngaawa, ɓeta leydi, njorta, ko ma pina subaka law, ndoƴa e dow ndi leydi ndi fotaani, ɗe gasɗe, ɗi ceeki, ɗe tule e jollalle, ko ma teena leɗɗe keewɗe, mbele so jamma ari aɗa hubba jeynge. Mbaalata ko sara foyre sabu waalo e heewde jaangol. Naange muti ɓooyi. Dooro leliima gila naane, ɓuuɓol fuɗɗiima jippaade. Ɓuuɓol bifol e ley jamma dabbundi. Dooro ronki muñaade. O huɓɓi jeyngol, kono o ronki ɗaanaade. O fortiima, o foocciima, o hofiima, o waklitiima, hay batte nafaani. Ɗoyngol araani. Ɓuuɓol waalo e miijooji kaɗi mo ɗaanaade. Miijo makko noon ko wooto, hono Aysata. Yii wele o miijoro. Omo miijoo holi ko addani Asata dogde mo. Nde ɓernde wiya gacce, nde wiya alaa. Ko gacce. Boombi Fuuta keewaani nande ko wi Asata ko. Ɓe yiyeteeɓe njiɗe, ƴame, kumane, kurto tawi yitere mumen meeɗaani fawaade e o mo kumana o. Mbiɗa yinma ko ngol konngol o haanno moftude e ɓernde makko. Kono kadi Asata ko kellifaaɗo, hakkille mum ardi, ina anndi ko yiɗi e ko añi. Dooro ina wiya ɓernde mum, Asata wondi tan ko yiɗaa kam. Omo waawno jaabaade mi hay so yiɗaa kam. Omo waawno waasde dogde mi, o haalana mi. Mi yiɗaa ma. Ndaw konngol mettungol haalde. So Asata yiɗaa kam, o soppo joloowo hakkunde galle amen e galle maɓɓe, ɗe gite ɗe o ndaardata en, ɗe jeewte belɗe ɗe min njeewtitta. Guppugol comcam, ƴoogangol jinnaaɓam, ɗum fof ko yiɗde walla ko holɗum? To yii kam fof, ko mo lomba haala makko e haalam. Mate ko min tan heɓi ɗum e makko. Mate wuro ngo fof, wonaa noon o wayi mum. Mawɗo e suka, gorko e debbo fof poti e makko. Asata alaa konngol bonngol. Omo yiɗi mi? Alaa. O yiɗaa kam? Alaa. Dooro kañum ne ko suho togooso, duuɓi 25, o suwaa tawa resde. Ko gooto bammakko, gooto yummakko. Ko fuutanke demoowo, gaynoowo, O meeɗaani ɗannaade. Ko gorko golloowo, laaɓtuɗo, conngiiɗo, baawɗo konngol. Nde wonnoo ko gooto, jinnaaɓe makko ɓe ina korsini mo, kala ko joofi ko ɗum waɗata. Fedde makko fof ko kanko woni mawɗo. So ɓe mbaɗii batu, ko kanko adotoo haalde, ko kanko rokkata konngol kala jiɗɗo haalde. Ko konngol makko kadi heewi reweede, nde wonnoo omo anndi ko haalata, omo anndi no haaldata, omo anndi ɓe o haaldata. Ko galle maɓɓe yimɓe fof ndenndata, ɗoon ɓe njeewtata, ɗoon ɓe mbaɗata warga haa jamma jennga. Hay gooto e fedde maɓɓe suwaa taw resde. Duuɓi 25, joomum ko cukalel taw. Kono kanko Dooro o yonti. O yonti, omo anndi ko kanko adotoo giƴiraaɓe makko ɓe resde. Ko gooto. Ko kanko haani fooftinde yummakko, heddiiɓe ɓe fof ina njogii banndiraaɓe rewɓe, ina njogii mawniraaɓe ina ndesi, kanko alaa ɗum. Ko kanko adotoo resde. Giƴiraaɓe makko fof ko ɗo makko ɗo ndenndata, ko yummakko defata, ƴoogata, rottata, ɓallinta lahal e ndiyam. Ko yummakko fittata, wuppata, lawƴata. O natti waawde muñde ɗum. Kadi o yiɗi, ɓernde makko honaama. O yiɗi haw sikki ko dabraaɗo. No yiɗiri ni, o suusaa haalande hay gooto. Omo sikki ko ɗi gilli mbiyetee jarabi. O jarribaama e asar. Gila hanki omo e ngo waalo, gila hanki yitere makko fawaaki Aysata. Gila hanki o weltaaki. Ko e nder ɗiɗo miijooji o ɗaani, o woni e hoyɗude, omo wadda danndu e woɗɓe ɓe o anndaa, omo doga haa ɓooyi o yani, sakki gorko gooto ene wiya mo, "Ɓayde a waawaa dogde, a heɓata asar." On ina suuti Asata, ina fawi geenol, Asata ina luuka, ina fettondira koyɗe, ina yiila juuɗe, ina nodda mo e nder fenaande koyɗol. Haa Dooro, e Dooro. Iwri mo les. O fini, o tawi koko weeti, baam makko ina jiimi e makko, ina nodda. O hamdini no feewi, ko yiino ko fof, o wonaani hay huunde so wonaa koyɗol. Jooni o fini. Hay korkolle waalo e ɓuuɓol mum cirowol toni. Hay finde mo o ñalda e liggey muusɗo ɓurini mo waasde Aysata, waasde feccere wonki makko. Koye laawol ummaade waalo, Dooro haalani bammum ko woni mum. Tawi ɓe ngaawi haa ɓe nguddini. Golle makko fof o ronki ngol laawol ko yo moƴƴu. Kala ko o waɗi ina weñi. Gulle makko ina ngoɗɗondiri. So mo aawa gawri o rufat, o tukkata ko ni, o ndaarto hay ɗo wullo woni walla ɗo alaa. Sahaa sahaa fof o dartintu, o hoyno, elle o woni koye hoyɗude, omo dari, elle won ko yiyata ko wondiiɓe makko ɓe njiyata. Golle makko fof peewaani. Alaa ko miijotoo so wonaa hootde, faatude wuro, ummaade e ngoo waalo, yiide Aysata. Alaa ko miijotoo so wonaa naamnditaade Aysata, kanko tan, kañum tan, holi ko miiji e haala ko haalannoo ɗum ka. Hay bammakko anndi won ko woni hakkille makko goɗɗum, ko wonaa ko liggotoo ko. Koye laawol ummaade waalo, o wi bammakko, "Baaba, mbiɗa yiɗi Aysata. Hankadi mi yontii resde, Aysata ko debbo moƴƴo, ina nanondiri e neenam, ina nanondiri e ma. Jinnaaɓe Aysata ko moƴƴuɓe, mettaani resande, hay uure wootere kadi alaa hakkunde mon. Neenam yonti fooftaade. Nani dog dogna hakkunde boɓi, tufɗe e kaatane, alaa esiraaɗo hay gooto, alaa ɓiɗɗo debbo. Ko joom suudam haani fooftinde ɗum. Alaa mo njiɗmi so wonaa Asar. Ko mi jibinaaɗo, kalfaaɗo. Asar ne ko noon. Mbiɗa yiɗi kollita haala ka jinnaaɓe makko. Mbiɗa yiɗi mbaɗta heen semmbe ma fof. Dooro haali, haali konnguɗi jurminiiɗi e pulareeje. Ñande mum mo haali no meeɗaani haaldude, kanko fof e waawde haalde. Baam makko ine heɗi haw deƴƴi, hay batte jaabaaki. Sokla naati mo. Holi ko addani baam makko waade no mo nanaani haala ka ni? Ellee mo yiɗaa nande ko haalata ko. Ellee mo yiɗanaa mo suka debbo o. So baam makko yiɗaa hare hakkunde maɓɓe noon, daroto e ngal ƴamal. So wonaa ɗum, o wonta liggo hay batte ko faati e galle he. O yahat ni, o yaltan ngo wuro, o ɗanno, o ƴeewoy jawdi. So arti, omo jogii, o humani Aysata. Omo anndi Aysata ina waawi fadde mo. Hay so humanaama, ina jaɓa bonnude dewgal mum sabu makko, haa arti noon so omo addi jawdi. No Fuutankooɓe mbayi jawdi ni, ko jahoowo. Omo e ngo miijo haa baam makko jaabii mo, wii, haa kooten wuro, kollira haala ka neene ma, kadi njahen to ceerno, ƴeewa so hakkunde mon ina moƴƴi. Neɗɗo naatata e dewgal tawi ƴeewndaaki. Sokla kadi naati ɓernde makko. Haa njaharo, haa njiya oga, haa kollita oya. Holi ko neene makko jogori wiide? Omo sikki neene makko kam jogori ko weltaade. Ii, ko kañum o yiɗi foftinde. Asata ko sehil mum foftinde ɗum, nanondirɗo e mum. Omo miijo kadi holi fof ko ceerno jogori yiide. Kori hakkunde maɓɓe ma won ɓural walla alaa? Holi ko jinnaaɓe Aysata njogori jaabaade e jinnaaɓe makko? Kori ko eey walla ko alaa? O wiyi ɓernde makko ko woni ko resde mo yiɗi tiiɗi e ndi leydi. Ɗoon o wari koyɗe, o teeli, o woni e yimde leele. Omo wiya, daande sekki seri, mi laatiima baalel foonde. Mi diwni pooli jamma, mi sekkini kelewaaji. Jamma jenngi koode ñaari. Ƴeew ndoogu men nana fooyna. Horde loonde deeƴi e loonde, ɓinngel mbonno woyi yeeweende. Gitam ŋoŋi jamma woɗɗi, kono ɓerndam wi ɗaanaaki. Mbiɗa yima o mo miijo mum haɗi mi ɗaanaade. O pamaro duuɓi timmuɗo terɗe cewɗo cilol. Moƴƴo ŋari cayboowo, mo gite putte daneeje nanndimi e boofooɗe. Mo ñiiƴe cerŋe daɓɓe daneeje nanndimi e gabbe gosi maaro. O mo daande juuti haa nanndi e daangel lella. Ɓanndu mum ɗaati haa nanndi e wiro jooye. Ɓerngel am honaama, sokaama, dummbaama. Mbaadi ma waɗi gitam cuddi cuddi, mi ronki yiide. Dille jawe ma mbaɗi e noppam oolel, mi ronki nande. Innde ma hoɗi e ɗemngal am, mi ronki haalde. Mbeelu ma soki koyɗam, mi wofɗi, mi ronki yaade. Mo fili jiɗɗo wondi ko juumɗo. Ɓerndam honaama. Hulɓina huli woppi ko yinnoo gilli mum tiiɗaani. Mi yiɗi Aysata giɗel ɓerndam mo pasniimi. Yo Allah reene haa ndokka kam ndiyam ma e loonde. Yo Allah reen haa mi teŋma sowru nayi ɓesnguuji. Mawɓe jamaa nduwo, alkayri jamaa ɓeydiima. Juutde balɗe, arsugo e yaajeende. Ɓesngu keewngu, Allah yo ko wii ma neene, ko wii mi baaba. Ndenden gilli, njeñen no ɓokki, layen no deeniri. Jimɗi e kuuɗaali, Dooro tinaani haa ɓe naati wuro, tawi naange suwaa tawo yoolaade. Aysata soyni mo luuki, "Hayyo Dooro." Dooro jaabi, "Hayyo Aysata." Daande dow, o tinaani. Yimɓe njecciti, ndaari mo, o tukki hoore, o hersi. Eeyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama.